min calmini on to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala e duuɗe baba Adama he hamin jafno on seeɗa noon par ce que ngendi baba wayri no seeɗa e Diallo TV ko wona hay batte ko golle ɗe tan hande o noon ngendi baba arti jaɓɓima ɗo koɗo mo ganduɗa hoorema kadi ko baɗɗo fayida koɗo mo ganduɗa hoorema ummi to leydi men mo Mauritanie ari ɗo e Diallo Bane Dane Maayo jaɓɓiɗen ɗum ɗo hande e ngendi baba oɗon koɗo noon o dillata koye banggue rap ko rapport kadi mo ganduɗa hoorema mantaɗo e leydi to kalto yimi a weltoto to yiya fof kadi a weltoto par ce que wonko fulɓe ɓuɓɓe to waɗi combat makko hande o noon wona hay goto ko Abda MC jaɓɓinen ɗo e ngendi baba Abda calmodira e rennugo bawen ɓennude émission men ok auzu billahi mina cheytan rajim bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe fulɓe on calminama onon yeeɓoɓe Diallo TV en tout cas minen ko weltare mawde ummade amen Mauritanie taccude maaje ara nder Sénégal ha tenke kadi Fouta nde tawno ko Foutankoɓe min tawi ɗo haaloɓe komin nanata e yimɓeɓe min mbawi famodirde saabu somin kaali eɓe nana soɓe jaabimi minen amin mbawi nande donc ɗemgal ngal ko gotal et puis combat o aussi ko goto donc yettere Allah min gari min tawi ɗo henne aussi sukaɓe dilloɓe e oɗo fannu audiovisuel donc entre artiste jimowo e neɗɗo joguiɗo caméra ene film kamɓe foof ndeysan kamɓe ndendi gonlal ngal nde tawno minen hande somin jimi somin dañani yimɓe waɓe moon filmoɓe ɗum jaltin ɗum kollira aduna o yiya hay goto andara komin gone dow mum donc noon meccal ngal ko meccal men ko enen ndendigal en jodnat tan tomin tawi moon foof min jonna kalɗo tawnon minen aussi min jonna mbeɗa sikki sen ɓooyi waddude noon tan men mbaw dusde leñol ngol e kala e fannu eko moƴƴata eko nafata eko nawata yimɓe yeeso donc o ko Abda MC mo Force Tranquille wimon assalamu aleykum Abda jaggal ɗo calmodireɗa e rendo ngo min dañi weltare hande mawde e jaɓɓade moɗo e Diallo Bane Dane Maayo émission men tentude ngendi baba e Diallo TV on gandi Abda ko min nani ɗum ko artiste mawɗo ganduɗa hoorema wona hande ɓamdigi musique rap mo pulaar hamin yiɗno namdade Abda hol to naate rap kadi hol ko tagi Abda yetti eyyi bon au début des années 99 ko nden puɗɗimi fijde hen nden babam joguino radio goto mawɗo wona rap ni musique tan min welno kam quoi déjà mi ƴettanno radio makko mi nodda sukaɓe legal ngal nden rap no jolinat positif Black Soul en Pifroas en MC Lida en nden eɓe joli sa waɗani rap nden ene wayno haydara waɗani donc mi ƴettat kasiraji mabɓe mi fawa mi nodda sukaɓe legal ngal kamɓe fof ɓe gara haaɓe keewa mi ñoƴa bouton o face A e face B mbeɗam tan refta hen radio ji makko fof no won nde tawno on saaha ko min bonni ɗum donc ɗum ɗon rewi affaire o wonti vraiment hunde nde gandanɗa hoorema mo cuɓanimi hoorema hande mbiɗa sikki saɗa waɗa meccal ko an suɓanto hoorema meccal ngal jiɗɗa wadde bon neɗɗo ne wiye ni ya waɗay meccal kadia jaaha ha nder Allah hoddiri taw ko meccal ngal jiɗɗa jagguɗa gona hen jagga gona hen jaaha ha nder Allah hoddiri ngal ɗon meccal wenalima change a meccal mbaɗa gongal donc min musique hande ko meccal ngal cuɓanimi hooram e mecce no ndidori no ƴettumi ɗum battumi ɗum meccalam min kala ko dañmi hande ko musique dañmi ɗum kala ko mbatmi hande kadi e ɗo nanatemi ko musique waɗi kam ɗum hande alhamdulillah rabbil alamin yettude Allah e jinnaɓe e yiɗɓe ɓe gandanɗa hoorema ene duusa amen minen Force Tranquille e kala e saaha noon ko wiyete ko tan so tawi par exemple eɗen gone rendo walla eɗen gone wuuro walla eɗen gone saaha eɗen jogui ko gandanɗa hoorema minen amin mbawi ɗum jangtade yimɓe laamu nana walla yimɓe leydi nana walla yimɓe wuuro nana walla mawɓe wuuro nana gam ha mbawa safrude ɗeɗon mette e minenne ɗum ɗon aussi ene jeeya e meccal momin mbaɗata saabu hande so wiyama par exemple ƴella de waɗi ndiyam ha heewi donc min en tant qu'artiste mission am ko wadde un morceau de sensibilisation pour dire aux autorités wonɓe ɗo ene ɓe walla wonɓe un peu partout aux environs de Diallo gande koye Diallo hande no wayni situation no muusi
yimɓe ɓe jaltata jahata ñamata jarata à cause de ndiyam nani environnement ɗum noon balle ƴallankoɓe no ndiyam ɗam ummori ɗo beele yimɓe ɓe mbawa jokkude haajuji mumen saabu goto foof yiloto kono ñamniri ɓesgu mum ene jokkiri liggey mum e sikki oɗon fannu aussi c'est important yimɓe ɓe ene mbawa ɗum haalde ɗum ni haalani noon pour oɗon affaire ko juste pour donner un exemple par rapport e minen komin mbaɗata ko donc eyyi donc firtade tan ko ɗon haaɗi ene yaaji e banggue kala mo miijiɗa minen amin dilla hen so banggue safara so banggue hôpital uji so banggue heege so banggue basal so banggue l'inégalité des chances kala ɗum miijiɗa en tout cas minen ɗumin poti yettinde dande amen nde min jettinat ɗumen noon saabu hande somi darima mi wi leydi ndi welani ma won jooɗiɗo wiya leydi ndi welani on ne gasa wonta e goto nanta ko haalata ko mais min somi haali ene gasa wonde wonno Allah waɗiri rewa wooda nanɗo ɗum ha ɗum ɗon wawa yettade won hen yetto won hen ha ɗum ɗon wawa addude hande solution non leydi ndi safrira donc je pense que oɗon fannu aussi amin dilla hen no fewi donc yidde wallude yimɓeɓe e vraiment ganda vraiment minen aussi min mbaɗirani musique saabu wonde yimɓe bonɓe walla gueɗe ban hande no maçon o dawirta ni no menuisier o dawirta ni no plâtrier o dawirta ni joom guese o no dawirta ni jogui hen ko jikke e yakare e meccal gandanɗa hoorema hande so dawi ma wot ko artire e galle minen aussi en tant que artiste musique o ko meccal hande somin gari hen ha ɗo ene ko fulla e fayida men addi amen hen te kala ko min dañi min dandar koye bandiraɓe jinnaɓe hoddiɓe yimɓe wonɓe saraji ɓe donc voilà quoi heɓal nde min joɗi kalɗa eɗen gandi musique ko ɗum ɗonde kadi ganduɗa hoore ma yewɓani kala mbiɗo musique artiste wiya album defol beele abdata wonɗo gila ɓamde musique leppi ɗi heeɓi walla ha joni ko single aji tan yaltini bon min gandul kam foof nandi aussi mi wonani goto bon min gon koye groupe biyetete force tranquille déjà waɗi ko 2 waɗi mino abda mc jooɗi ɗo no haala oɗon nana ene waɗi roi hems ko musique rendini amen mais hande natti musique wonti endam hande ene wayno miñam mo jiidum yumma e bab ni par ce que min heccima to banggue duuɓi et en plus comme tokar ba makko kanko wiyata kam ni ko bab force tranquille fuɗɗi ko 2005 Nouadhibou lobbudu yurmede toon woni capitale économique Mauritanie ɗon force tranquille sosa donc entre 2005 et 2011 force tranquille yaltini son premier album woni kalden gonga et après entre 2011 2014 force tranquille yaltini encore son deuxième album golle ɓuuri haal caggal ɗum ɗon ça fait à peine 1 an et demi roi yaltinini projet EP goɗɗo de 17 titres haade am yaade min aussi ɓoyani ko jaltimi un EP de 7 titres guinirmi ɗum ndimako donc ne waɗi temuji ɗi min kalan hen ɓe haala hen haala debbo dimo comme nenan mbeɗa haala hen foof to ɗiɗi titre goto kalam ko haala neɗɗo mo gandanɗa hoorema hande jooɗiɗo ene leeli et puis tinnoɗa e hoorema jiiloɗa Allah tawtuma e ko jiɗɗa ko donc min ka mbeɗa haala hen oɗon thème aussi mbeɗa haala hen thèmuji goɗɗi en tout cas c'est un projet de 7 titres mo jaltimi depuis le 15 juillet passé min profitino aussi min mbaɗi hen vidéo goto kesso morceau ka huɓani wiyete donc ɗon ka huɓani min kaldata ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema voilà wiyoɓe force tranquille ko fusɓe en force tranquille en natti wodde en force tranquille en ɗum ɗo ha heew e bonande mais minen seeɗa moƴƴo on ɗon momin ñiiɓi o alhamdulillah rabbil alamin amin ñaagui Allah saro e leydi Mauritanie ha dépasse frontiére uji mum wawa yaade Sénégal naata Afrique partout e nder aduna o par ce que ko moƴƴere tan min tindi hen wona goɗɗum donc ka huɓɓani min kalda ko ɓen wiyoɓe force tranquille ñifi saabu duɗal ngal annanma hoorema ko Allah huɓɓi ɗum wif ɓenna wiide aɗa yuppa hen ndiyam Allah wurma doole saabu kañum adduma ɗon kañum huɓɓi duɗal mum mbiya aɗa ñifa donc ka huɓɓani a wawa ɗum ñifde eyyi voilà ko ɗum ɗon woni morceau est ce que wona ko hande o force tranquille woni
hande o for tranquille woni no murta hande non Allah waɗi wayi tan ko tuti abda hiddi ko bangal beela wona ko ɓe gowno yiide tan e artiste ɓe ɓe ganduɗa hoore ma so ɓe dañi distance gotal reftat hen ko fuusi beela wona toon ɓe ƴeewi ay min e roi hems ko mbimam ko komin miñiraɓe e mawniraɓe avant mbeɗa andam omo waɗa musique avant mo andam mbeɗa waɗa musique Allah waɗi min gandodiri à cause de musique min mbaddi morceau Allah waddi jikkuji amin min pamodiri eko min mbaɗata ko min mbaɗi groupe min mbi ɗum force tranquille hande so force tranquille fuusi min mi hersata mi hulata joɗaɗo yes téléji wiya force tranquille koko fuusi mais Allah fuusani taw force tranquille wadde yoɓe goppu min guura ɗum woni haalka ye yoɓe goppu min guura amin ñaagui Allah wurdude hamin maaya hay so force tranquille fuusi min e makko kam komi hande ko endam ko mbimi ko mais itara force tranquille kam fuusani alhamdulillah rabbil alamin ko almani woni toon Allah waɗimo oɗo saaha Allah ɗo waɗi kam so Allah itti kam ɗo nawi kam ɗo mi tawyamo toon Allah wawi ittudemo to addamo ɗo kala ɗo neɗɗo woni ko Allah waɗi ɗum ɗon maintenant il faut que yimɓeɓe aussi mawna paama jogo esprit de dépassement ganda vraiment mbasen tardude e wona hen gueɗe quoi c'est pas non woto tarden e wona hen gueɗe e par ce que minen tum gonɗo hamin jii ko tiiɗi e force tranquille par ce que hande o goɗɗodiri seeɗa mais ha joni hamin nan titre uji ɓe mbaddu ɗum e kadi wona clip aji ɓe mbaddu ɗum hol secret force tranquille bon wona secret mbiyammi ko juste gëmde hoore mum e andude ɗo yiiɗi yettade ɗo saabu hande sa andi ɗo yiiɗi yettade ɗo tan aɗa andi ko poɗɗa wadde to poɗɗa ummade to poɗɗa yaade e to poɗɗa faade min ngala secret amen ko liggey saabu min cuuɓi rap min mbaɗi ɗum meccal min bindata min kaala ko yimɓe nanata e ɗum ɗo naata e ɓerɗe yimɓeɓe heddo toon wona waaju walla wona goɗɗum ko wawi nafde yimɓe foof donc ɗum ɗon min cuuɓi min mbaɗi ɗum meccal hande rap o wayno kono no ƴettirta kayeji ma jaaha classe joɗɗa professeur on e jangguinma ha mbawa pasde oɗo classe jaaha classe goɗɗo mbawa pasde jaaha classe goɗɗo aɗa andi ɗum ko gandal wona fijirde donc rap o aussi so min gummimi ɗo min goni ɗo amin paasa amin jaaha classe uji goɗɗi amin paasa ha min jettima ɗo ɗum ko gandal wona fijirde te somin pijjino hen hande no wayno min jettora ko ɗoni donc komin gonɗinɓe ɗum min dokki ɗum hakke mum min mbalani hen min ñallani hen ko hen min goni 24 heures sur 24 min mbaɗani goɗɗum ko musique rek min mbaɗa donc c'est très normal aussi alhamdulillah rabbil alamin caggal liggey momin mbaɗi hen o foof min jetto hen ɗo hen donc ɗum ɗon aussi ko hunde nde gandanɗa hoore ma il faut que yimɓeɓe aussi mbawa ɗum famde pour pouvoir aussi différencier certaines choses abda hande o min mbi sukaɓe hewɓe ne ndolira woni hen goppa école aji mumen woni hen goppa liggeyaji mumen woni rap abda hanki gonnoɗo hanki e rap ha hande o e rap ɓoye rap on ko ande rap hande holko desdata ɓe ɗon sukaɓe bon min hooram mi finan tan goppum jangde min mi jangi mi yeehi ha 3e année collège mi dañani brevet min diplôme to banggue jangde jogimi hen ko certificat d'études élémentaires mais firtani classe mo gonnomo min ɓurno hen nilɗudde ala mbeɗa jeeyno e les meilleurs élèves e nder classe amen mbeɗa jeeyno aussi e meilleur élève uji e nder école kala école mo mbawnomi ara ɗum Allah no rokkunomin ɗum ɗon alhamdulillah rabbil alamin mais comme no mbirumami ni aɗa andi haqqille so wi paami ko maayo a wawa faade gueeji paaɗa ko maayo kay so wi paami ko jeere a wawa faade guenal ko jeere han paaɗa donc ko ɗum ɗon Allah hoddiri e yam goppumi jangde nde cuuɓimi musique o bon au début weeɓani c'est vrai par ce que aɗa jogui jinnaɓe ɓe gandanɗa hoore ma hande koye ma jakori jomumen jiiɗi ko jangga pirta daña poste mo gandanɗa hoore ma ɗum mériɗɗa to banggue laamu walla to banggueji goɗɗi en tout cas gona neɗɗo jangguɗo ha firti e jangde mum wawa dañde poste on ɗon ɓe jangguɓeɓe dañɓe mais Allah ñawani ɗum ɗon kadi min alhamdoulillahi rabbil alamin han mbeɗa yetta Allah no feewi en gasa wonde mbeɗa wawno janggude hami ƴakka kayitaji am taw jangde nde wona ko am wona hen réussir am donc je pense que kala ko Allah waɗi tan ko ɗum no woni ko ɓuuri e men enen ɓeɗo en tout cas min alhamdulillah rabbil alamin ɗum woni ko ɓuuri e yam ko ɗum Allah yiiɗi e yam Allah waɗi ɗum e yam jiɗmi ɗum ƴettumi mbattumi ɗum meccalam maintenant janggoɓeɓe min mbiyata ɓe goppu jangde mabɓe paye rapport non
kala jangowo yo tinno e jangde mum sabu jangde déjà c'est très important e neɗɗo gaga ni an gona nalanke par ce que ma rokki pinal ma andu aduna ma waw haalde tu pourras communiquer et puis ma waw windande hoore ma lettre uji ma waw jingande hoore ma message uji ma personnellement ɗum noon ko déjà c'est un truc mo ganduɗa hoore ma déjà ko affaire goto tan ɗon heddoro noon ɓe Allah ñiiɓe e jangde ɓe yo tinno e jangde mumen janga par ce que jangde tamit vraiment ko avenir quoi donc so tawi leydi ala jangguɓe ɗum moƴƴani enen fof en mbawa wonde human binni mais enen fof kadi en mbawa wonde jangguɓe wodat jangguɓe tan woda wonɓe e goɗɗum hande hay human binno woni findina jangguɗo est ce que aɗan ɗum ey kay firti ko gandal ngal mon fof wol ko Allah waɗe mum tan en deeƴi kala ndi fin so haali a famar wonde ɗum ɗo ko dokke Allah woni ɗo donc jangoɓe yooɓe tinno e jangde mabɓe ɓe balla kadi jinnaɓe mabɓe yiɗɓe kamɓe ɓe janga ɓe janga donc min ko ɗum woni hen wasiyam e oɗon fannu quoi hol hande o hol jokkodiral makko e artiste ɓe woɓɓe ɓe yimɓe Sénégal ɓe yimɓe Mauritanie ɓe taw ko rapport uji keewi renduɓe meccal ne keewi hirodirde hande Abda holno jokkodiral mum waye rapport uji ɗi Sénégal rapport uji ɗi Mauritanie bon minen force tranquille sago Allah sago amen ko weldude yimɓe fof hay goto min galana ɓernde bonde te min jiɗani neɗɗo fof kadi ko jaam ka rappeur min jiiɗi ko jaltina album aji min jiiɗi ni ko daña disque d'or beela minen ni min mbawa nanede hen so tawi minen min dañani amin jiɗi ɗum amin duwoni ɗum heddiɓe jokkodiral ngal ko jaam jokkodiral ngal ko ɓamtare ko liggey na waɗi ɓemin gondi 24 heures sur 24 ɓen ko minen gondi je peux citer MC Malé, Ennemi Fenande, Myflow, Lamtoro Poussi ha hande sen gare cadre goɗɗo ni mo wona rap Big Baba ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma c'est un frère à moi hande dillar koye banggue mogo minen koddi affaire uji vidéo ji fof ko min waɗi wona ko jiilimi hen dañal walla goɗɗum mbeɗa andi ko hunde nde jomum wawi ene wone mum so wallama tan taccat maje saro hande aduna fof nan haala makko mais sa ƴeewi fuɗɗiɗo koye haala ni tan fijirde tan donc ɗum ɗon fof pour wiide tan ko yettere Allah quoi donc au niveau du Sénégal ɗo aussi amin jogui ɗo ene ɗo ƴella ɗo ene mbeɗa jotodirɗo ene miñam MC Mody donc MC Mody c'est un frère mo gandanɗa hoorema guila Allah waddi amen ha jommin certain min kumpodirani hay saaha goto hayde garami ɗo ene e canki min kaldi biyom couso wi kam mbiyom mbeɗen wiya wuuro o wi bisimilla ma ɗo galle ma déjà minen min gari min garti alhamdulillah rabbil alamin fiti ko jam min tawi ɗo so wonano ɗum tan no min jaggi koyɗe amin ɓooyi e yiɗɓe ɓe nan ɗo ha joni nana ɓeydo yidde alhamdulillah yo Allah yaw ɓeyda et en plus kala nde min mbaɗi hunde ɓe tintat ɗum hen ɓe tinat hen koye mabɓe no fewi donc je pense aussi c'est important yimɓe mbawa wadde aussi oɗon cerné entre minen e artiste uji yiɓe a wawa weldude yimɓe foof yimɓe fof kadi mbawa weldude ma awa yidde yimɓe fof mbawa yiddem ɗum wa gaz mais ɓe gandanɗa hoorema vraiment aɗa wawi oɗon beldi vous pouvez travailler ensemble amin jogui de très bonne MC Mody par exemple nde o ari Nouakchott de min mbaddi morceau goto et puis voilà o ari galle rek kanko yero garduno ɗon yero nandite sehlam de salmi ɗum et puis o ari studio haalan kam mbimom ɗum kay ko taf o wano woni ni ko ɗon pewnumi instrumental o neldumomi o waɗi voix ji makko o yeehi garmi jokkini ko heddi ko neldumomi son makko c'est juste pour dire que hande kala no min mbawi wallirde minen e fannu momin jarate o walla fannu momin mbaɗata walla kam momin mbawi ɗum ɗon minen min jiyani hen probléme min ballat tan saabu hande alhamdulillah rabbil alamin mbe sikki somin gari ɗo ko grand frère uji amen gari haɗo kaaɗi ɗo minen min ƴetti relais o min gari haɗo amin jiiɗi janggo sukaɓe ɓe aroɓe caggal amen ɗomin kaɗni ɗo ɓe ƴetta ɓe nawa ɗum e niveau ɓurɗo towde yaraw ko kamɓe dañata disque d'or uji disque platine uji autoji ɗi galleji ɗi amin doniɓe ɗum yo Allah waɗanɓe ɗum so tawi minen min donki ɗum tan kamɓe yo Allah rokkuɓe ɗum donc ko ɗum ɗon quoi min jirumi je pense que c'est concevable parce que hande amin dilla to banggue din amin kala haala politique
mais aussi amin kala haala social quoi, parce que minen force tranquille commune groupe mo gandanɗa hoorema hande on fait beaucoup dans le social te ɗum noon kala no jooɗimi haalat ɗum c'est pas pour amin piyano koye amen caaleje mais ko hunde fonde haalede wona hande min puɗɗi ɗum wadde kadi wona hande min puɗɗi ɗum haalde donc baba men baba leñol woni murtuɗo Samba Diop yo Allah yurmomo yaafom on no joguino initiative mahde ko wiyete Kaabo Pulaar on noon ko wittoji ɗi o wanno e nder gurdam makko kala ko dañño ko faate culture fulɓe o adda ɗum o expose ɗum e nder kaaba o janggo e jaam so natti wonde ɗo yimɓeɓe mbawa dañde to timti to batte leñol ngol justement une bibliothèque mais pour am min hande fulɓe potani yebde ɗum ko defet fulɓe so tawi no baba men murtuɗo yiɗino wadde ko wayi noon ha ɗo ronkama yo waɗe ɗum ko defet fulɓe amin jowanno wuuro no wiye ñaabine min meeɗa arde Mbagne min mbima min jaaha min visité a Mbagne min ƴeewa hoɗorde makko no wano minen kam gurdam makko min tawaka hen haydara mais nde min garni min jindirɗon e frère makko goto no wiye Kaya on holli min présenté min galle o holli min ni hay huɓere ɓakke mo yinno mahde o watta ɗum Kaaba Pulaar o donc min wayi hono ndeɗo dindere ni haydara ala ɗon leggal no ñiɓi ɗo leggal no ñiɓi ɗo minen force tranquille min ƴetti initiative wadde concert e nder Mbagne récolte de fonds halis bawɗo heɓede ɗo noon foof min pawɗum e jungo makko mbuuɗu min cohlani hen Kaaba Pulaar mo wino omo waɗa o hay sino ko birikaji ɗiɗi ciment kam ne wawi fuɗɗorede famji ɗon ko min mbaɗi ɗum Allah waɗi concert o réussir halis o min Allah yoni kam seeɗa ha ɗo min gandan foti saabu ɗum noon wonan objectif amen noon min dondiri foof min pawi ɗum e juuɗe makko min mbimo ko anniye mo joguino mahde Kaaba Pulaar o ɗum ɗo de mbeɗa sikki no wawi addude hay sino ko sakel ciment kam joni noon enen alɗuɓe wonɓe e leñol fulɓe holto goni yoɓe jaltu yoɓe gar ɓe mbaɗa no force tranquille waɗi ni walla ɓe mbaɗa ko force tranquille waɗani mais c'est que haala ka heew tan golle ɗe pamɗi a famji on ko donc yo yimɓe ɓe tinno e gueɗe baaɗe noon hande ko wayno ɗon ɗum ɗon fotani yejjitede yimɓe men jogi daraniɓe leñol men hanki hande a nanta ni haala mumen kaale te wona lawol ko foti no baba leñol on fotani yejjitede hirande foof yimɓe pooti yaade ko Mbagne aɗa faami jurnito gueɗe makko ƴewto yarate ko ngakki hen ko foof yimɓe essaye fewnude ɗum kala hen ko yeehi yimɓe essaye ɓeydade nawde ɗum ngam sukaɓe aroɓe janggoɓe so pini jiiɗi andude ndeysan leñol ngol holno yaretono holno waɗirtono kamɓe holno ɓe voyagiranno holno ɓe mbaɗiranno sen gari ha ɗon maɓe mbawi jangguinede hen par ce que au niveau de ça même dans l'histoire aɗa faami affaire wawi nattinede histoire yimɓe mbawi jangguinede ɗum e école aji ɗum ɗon fof e wonde rôle leñol woni joguiɗo leñol ngol beele kadi ɗum ɗon jeyaka e rôle rappuji walla nalankoɓe woɓɓe ganduɗa hoore ma poɗɓe wittude par ce que limete foti ko wittede ɓe bitta ɓe jimma ɗum ɗon beele renno woni anda ɗum ɗon joguiɓe ɓe mbawa andude ɗum ɗon par ce que woni yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma mbiɗa sikki hay so woodi timɓe ɗum wonɓe tinani beele wona aɗa andi rap momin mbaɗata o so mi wi mbeɗa compare ɗum e gurdam baba leñol woni murtuɗo firti ko haydara min mbaɗani taw donc minen avant amin rap leñol ngol na andi hol baba men murtuɗo na andi holko liggani leñol ngol ɗum fulɓe ne gandi ɗum eɓe gandi walla ɓe ganda donc pourquoi ɓe paada ha minen min mbaɗa morceau ji pour ɓe mbawa tinde walla ɓe paama eɓe gandi yeɓe mbaɗ koɓe poti wadde ko ɗum woni gonga seelam rapport uji gara jokko mbaɗa ko poti wadde ko nalankoɓe heddiɓe goto foof yo heed to foti hedde ɗo ko foti waɗede ko waɗe mais woroɓe pat tan ha minen rapport uji amin mbaɗa morceau pour ɓe mbawa andude ko heewi Mbagne walla ko foti waɗede Mbagne walla bawa murtude rewin ɗo reftin ɗo ɗum nden foti waɗ non mais il faut ko yimɓe yoɓe minen nomin gummorini yoɓe jaaɓe gummoro noon ɓe jiiloyo ɓe ganda hay ɗum koye witto jeeya donc je pense que c'est plus qu'important ɗum ɗon caggal no gummiɗen ɗo rap kadi e caɗele beele Abdoulaye wisi caɗele heɓi ɗum eyi ɓe sikki hande wona tan rap ni caɗele kam goda tan mais caɗele no gardi foof
so jomum famiri tan ko fawre Allah ma wonno musirane mum bon ha tengte oɗo musique wol nde jiɗɗata fuɗɗade wadde jinnama ni kañum en gatto widem ala mais hande alhamdulillah rabbil alamin ko ɓurno musde mettude sattude ko jinnaɓe calotno jaaɓi saabu hande alhamdulillah rabbil alamin wolɗumin keedi jinnaɓe e banggue musique mo min mbaɗata o saabu hay sino ko seeɗa suturoji Allah nani hen amin ballita jinnaɓe donc so jomumen jeeyi ha paami ɗum ɗon ko yettere Allah donc kala ko wawi arde hen goɗɗum to banggue caɗele muñoto tan ko jinnaɓe ko so muñama ha ɓenni koddi ko foof muñoto tan ma ɓennu so Allah deeɓi eyyi caɗele noon godat tan yeah. hande woni gandi musique parce que banggue ga xam Sénégal rap woni ɗi fewɗi hande o mbiyani rap rewɓe woni mbaɗa engagé saluji Sénégal beele ɗum ɗon holko jiiɗa jeeɓade eyyi so tawi ko haalde gonga Allah ene manque doole bon minen au niveau de la Mauritanie hande wona laamu wona Samba wona Demba ko rapperuji ɗi dokki koye mumen kala ko dañi hande ko kañumen kaɓa ha tolniɗo tolniɗo e après kala ko yanti hen ko yettere Allah nde tawno jomumen paami wonde ɓe jooɗaki en pada donc saluji nan toon mawɗi ene joué rapperuji Mauritanie ene joué saluji ɓurɗi mawnude e nder Mauritanie e nder Nouakchott alhamdulillah rabbil alamin eyyi machallah heddoro rap pulaar o haɗani Mauritanie taccimaji ari ha ɗo so wonano ɗum hande minen min garta nder Sénégal hande min ɓuuri wawde tournude ni koye nder fuutaji Sénégal hande alhamdulillah rabbil alamin mais ɗo banggue saluji mawɗi e nder guure hande Sénégal mi wiyata rap o yettaki toon mbiyammi mataw kene manki hirjinede e won banggue ha gandanɗa hoorema no musique aji goɗɗi ɗi jouirta grand théâtre walla Sorano en rapperuji ɗi waɗoɓe rap pulaar ɓe mbawa yettade aussi oɗo niveau mais ko mbimami ko tan rapperuji kañumen tan mbawa rondade ngal ɗon dongal hande hay waɗoɓe hay Baba Mal en hande Baba Mal sene waɗa hande concert grand théâtre mais ko leñol ngol foof arat jagga hen par ce que ko Baba Mal wonani ɗo ko leñol ngol donc hande force tranquille so wiyama ene foti joude grand théâtre leñol ngol fo yo ara jagga hen saabu wonani ɗon ko leñol ngol wona grand théâtre min gonan ɗo min gonan ɗo ko leñol ngol Baba wonan ɗo ko leñol ngol gonanɗa ko leñol ngol goɗɗo wonan ɗo ko leñol ngol biyo mbimi mbimami dillowo hen pamɗuɗo hen golle nafowo hen mo nafata hen kamɓe fof ɓe gonan ɗo ko leñol ngol donc Baba Mal mention spéciale yettini leñol ngol ɗo gandanɗa hoorema hande e nder dunde Baba Adama wolɗo garata pulaar haaletaki ɗon walla nanetaki ɗon kono kanko so yimi yimɓe gama donc ɗum ko gonɗinde hoore mum e andude woɗɗo yiiɗi nawde leñol ngol minen aussi caggal Baba Mal min mbaɗani musique mo waɗato min mbaɗat ko rap mais hande rap Baba Mal hoore mum no waɗa rap minen aussi amin jiito koye amen e musique mo Baba Mal waɗa saabu hande min Baba Mal noddi kam sur scène ƴettat micro mi yima hay sino koye wanggo mi yiman mi yaha lawalam hay sino koye hoddu ɓoluru mi yiman mi yaha donc c'est pour dire que c'est universel donc hande so des trucs ɗi gandanɗa hoorema hande ene jogono leñol ngol gartam to banggue culture o mi wiyani rap o tan yimɓeɓe fof jiyat hen koye mumen donc yimɓeɓe gandanɗa hoorema hande joguiɓe doole wawɓe organise ɗiɗon concert aji yeɓe organise ɗiɗon concert aji ɓe cuusna rappuruji halpulara en saluji mawɗi donc concert goto min meeɗi arde Dakar 2016 concert Pakoleñol Abdou Camara donc mbeɗa salminaɓe kamɓe ɗiɗo ko grand jaam kanko invite no amen Nouakchott min gari Dakar nden woni première fois mbeɗa joué e salle mawɗo e nder Dakar 6S wonno nden Baba Mal e hoore mum wonno invité d'honneur o te ko ɗon wonno donc ɗum noon ko hunde yonde fotani dartade sa ƴeewi guila 2016 wayri wadde caggal on ɗon concert no foti concert aji nawankoɓe woɗɓe mbaɗi haalotako limotako donc c'est juste pour dire que aux gens aussi des fois minen min mbawa tan wonde banggueji foof mais kamɓe aussi e poti darade darde wallidde amen e komin jiiɗi ko e to banggue spectacle uji hande an sa woni un promoteur a yi MC Modi
c'est quelqu'un qui a du talent que omo jogui yimɓe nan caggal makko mais sante coutri hen jaaha ƴettanamo grand théâtre walla ƴettanamo Sorano MC Modi fiide ɗon mbaɗon promotion aduna foof ara jagga hen minen e wawde wonde amen Mauritanie son invité amen min garat min jagga hen donc je pense que ko ɗum ɗon yimɓe poti wadde mbeɗa yiiɗi maade wuuro jiiɗi maade ɗum woni projet o mi yani galle de mbimi ko wuuro et puis kala mo julɗo Allah yiɗi wona hen ara hoole hen taw yoɓata luwas mbeɗa yiiɗi ɗum ko projet am beele wonko abda gollata goɗɗum ko jiiɗa e rabbuɗo taw ko ɓangi ara bon min koye musique en général dillami mbeɗa jogui studio gal to wiyete 96 records ɗon min liggoto ɗon min fewnat instrumental uji min composat beat uji enregistrement o e mix o foof mbeɗa wonde sehlam goto kadi nan ɗon wiye MC Malle donc caggal ɗum ko juste wonde e musique o yaade concert aji et puis wallude miñiraɓam aroɓe less e woɗɓe ɓe mbawmi en tout cas min josodirde e kalɗo junggam wawi yettade woɗɓe gandanɗa hoorema hande min mbaddi affaire uji min meeɗa yiidude ni jomumen goni ko Sénégal min mbeɗo woni Mauritanie tu vois en tout cas ɗum noon foof ko yettere Allah e kala fannu mo min mbawi wallude e dillude jomum to banggue musique o minen vraiment min cohlani hen hay mbuuɗ ko juste tan fi sabilillahi no gueɗe ɗe jaari hande mi wi haalnima mi wiyama hay en dehors de la musique ko wayno Big Baba waɗata ko mogoji en e woɗɓe nan ɗon ne mbiya welɓe weltinoɓe ɓeɗon foof hande amin dokka ɗumen juuɗe donc je pense que ko ɗum ɗon woni ko mbawmi hen haalde eyi Abdou min beltima no fewi caggal gendi Baba ari kadi bismima ɗo ƴella panɗindade ma wona hunde wemde vraiment min beltima no fewi hamin mbiya bandiraɓe kadi ko yewtere men gendi Baba bisminoɗo Abda MC artiste men gummiɗo to Mauritanie ari ɗo e Sénégal tourné mum vraiment mbaɗe hen profito pour joddare makko émission men biteɗo gendi Baba ƴella TV en jarnimo noon ko haali ko tan rappuruji ɗi e walla nalankoɓe yoɓe jaaɓe bittoya mais bandiraɓe kadi yo nanggal musicien ji men rappuruji men kamɓe mbawi nangude par ce que kala ko nangga yahata jokku golle tan ɗum ɗon jogaki rapport uji walla musicien so tawi kadi eɓe mbaɗana en eɗen belto par ce que min mbi nalanke leñol so ala nalankoɓe sa renay tan ngol maya golle ɗe jokken ɗe e ballal yettindeɓe ballal men yettindeɓe juuɗe men so haala ɓolata tan ala bonata bandiraɓe sigilaɓe min calmini on min daari jammon e kamin mbi on kadi ha gongol wono ga e micro ko Amadou Sow bisminoɗo Abda MC to karallagal to ko Amadou Mama won ɗum noon bandiraɓe on jarama morceau mbiyatnomi nani foof ko ɗiɗi o mi waɗ ɗum a cappella hay jonde londe juutata tino e hoorema salade ko wawana ɓuuri jabde ko wattinta Allah ilallah la ilaha illallah hay jonde londe juutata tino e hoorema salade ko wawana ɓuuri jabde ko wattinta Allah ilallah la ilaha illallah woni an walla min ko kanko suɓani hoore makko jomiraɗo bawi kay ko moƴƴuni fof ko ɗiɗi kanko wi kalko jiiɗa Allah hoddiri waɗimi basɗo waɗma galo beela jawdi maɗa feccen an aɗa zalo aduna ko mere mere waddota ko brade feere Moussa metta an o muñ mbasa wadde weere ko jeyɗa jaggu hen hattiɗo kake janande woppu ɗum yeyyey sabu jomiraɗo ɓuure mum gasataɗo muke ha abadan darnu koyɗe ma te ñiɓoɗa e fulla ma jokku golle kayma jomiraɗo tawtuma an salo hodde lelde mbaɗa fodde ma darogal ɓesguma oto jab jofede no ɓen woto jab siforede no ɓen Abda MC mo force wankil la